wuraade ɗo e leydi Sénégal ngam darnude suudu kolol sappo e nayi ɓiyol ngol suudu sarɗiji leydi meɗen. Hettiyankoɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe mo kala ɗo woni ene woniri yo jam kisi Allah goni muɗum saɗende mawde saɗende yawtande ko meeɗa wadde gila e 1800 e ko fawi nde kuule lelna suuri ha yetti leydi men Sénégal toon to Saint-Louis du Sénégal mo ganduɗa ko kañum woni goto milata en iɗi laamade tubakoɓe ene lomtodira meeɗa ka yiyeede gulet e leydi men Sénégal. Hettiyankoɓe rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe nduɗo suudu e ngol kolol sappo e nayi ɓiwol ngol ganduɗa ina wonani welemma wone ɓiɓe Sénégal naaɓe ɓe meeɗano woode suɓiɓe serendiɓe ngam landaji ceertuɗe mbawa jeede suudu sarɗiji meɗen. Kono bandiraɓe wonani mette yo gay yimɓe winoɓe min goppiɓe min joguino emin gabbo e ɓeɓe ganduɗa ko kañum gondi serendiɓe saabu wonɓe nemiɓe wonɓe ɓe jiyani men mbawa juɓɓinani won hen puɗɗima yaltude hen caggal ko yiya ko wooda ko wuura e nder nduɗo suudu sarɗiji. Gulet e leydi Sénégal jamma e ñalawma subaka e kikiɗe gulet e nder nduɗo leydi e nder ndiɗo leydi e nder nduɗo suudu ko meeɗa wadde jamma e ñalawma ko meeɗa wadde subaka e kikiɗe ɗo leyɗele mawɗe dolnuɗe jeeɓanno Sénégal to banggue pota ko démocratie e juɓɓude muɗum kono bandiraɓe san belama mbiyan Sénégal ruttima caggal ndenne dey yogay bandiraɓe ne mbiya wonde hannde o dendagal bandiraɓe dendagal sehilaɓe dendagal woodaɓe wododiraɓe gulet e nder suudu meɗen guila ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati ko ɗon tan ƴetteten caggal nde Senghor wadde référendum ngam waylude doole e kuule leydi ndi guila ɗen jaaray e capanɗe jeetati a député ha en keeɓi temedere capanɗe jeegom e joyyi. Gulet e laamu PS fodde duuɓi capanɗe nayyi ko suudu sarɗiji ina gollo golle jooɗe baɗe fayida dukoje e hareji jadata sa meeɗa yide lamba jinneji annande fuɗɗo annande fusata sa yi suudu sarɗiji yo nandu hen saabu ɗin sipproji ene gowi wadde e nder cuuɗi sarɗiji leydi meɗen kono ne jogui dalilu. Kono bandiraɓe 93 ene musno 98 ene musno e caɗele mbiyen ɓuye musde ɓuye hulɓinade e hamnade ko ngol ɗo laawol gila subaka hanki ñalawma ha yetti jamma minuit ala ko gasdi ha laaɓi woden ko tonga acca jooɗi ko heddi ko yowa hanki nden yowama wiya yo acca ha hande ko ñalawma hande o ɗum jokkita. Gulet e nder suudu sarɗiji leydi meɗen nde woni yimɓe garde doole jooɗade segde helde tajje ina waɗanno kono noon ko wayluji kulɓiniɗe kawniɗi holto Sénégal fayi e nder nduɗo suudu sarɗiji ndu jimɗen beele mawɗo leydi ndi wawano abbitade e mabɓe fusa suudu sarɗiji ndi walla ala ɗum ko kuulal namdal kanko fonno jabade sababude batboniyankagal kelgol dukoji ƴattoje eko nandi hen beele ko ɗum ɗo woni démocratie bandiraɓe. Holko Sénégal andano hanki e nder leyɗele meɗen e Afrique banggue hirnangue holko Sénégal taskano hayso tawi ni wiyanoma l'an 2022 sa ruttima e Afrique banggue hirnangue ko hitande nde ganduɗa ko boneji ɓooli coyna hen ko wiyete ko danger ɓe kaali hen ko faati ko wiyete ko rutorade caggal démocratie e batboniyankagal ɓe kaali hen gueɗe goɗɗe to banggue kisal caɗele to banggue covid ko addani en caɗele to banggue ha joni ko wiyete ko géopolitique e weeyo changement de climatique to banggue hono nguleyki e ɓuuɓol ko wona ɗum ko hollude caɗele jogorde arde gondade e nder nde ɗo hitande e caɗele gonɗe tawi ko ɓooyɗe kono wona joni duuɓi nogas beele fotani Afrique ƴeewa hol tolno muɗum e nder ɗeɗo leyɗele ma en garten sallalam ɗo jaaɓi jamma hande o kalten ko sumgoji e assemblée nationale mo leydi Sénégal goo kadi duttoɗen wonde ko Sénégal diiɗa ko landal laamiɗo mawɗo leydi meeɗa wasde basal pangal ni ha dawa ene yelo cuɓade suudu sarɗiji ene yelo ene ñaago ene tefa ko gulet yo wonan en jaam yo wonan en kisal yo wonan en ndenka gulet ɗo yimɓeɓe ganduɗa ɓurnoɓe teskoyade to banggue fitinaji e batboniyankagal suɓede naata nder nduɗo suudu tawa yoga e bandaɓe ɓe lelnataɗo ɓendade holto paaɗen ma en jaade e miñumen Adama Diop jeydiyanke ɗo jeydiyanke ɗo e haalirde gendiyanko e doole Sénégal so Allah lamɗo jaaɓi kanko Adama Diop mo addanen ballal ko wona ɗum ko kadi so ina amno keɓen hamme Amadou Ly gorko mum ɓooyo so tawi ɓiltima suudu sarɗiji ma adden ballal muɗum nde tawno ko enen kala ndendi jiidi aadi men
ko yidde men ko mumtude caɗele nde ganduɗa eɗen gandi ɗiɗo sumgoji e haalirde gendi encore dole Sénégal ñalawma hanki o ina wayno ken yaaɓe mumdas kadi ken soynaɓe elle ko ɗemgal gotal woni e leydi ndi bandiraɓe holto paaɗen ko wona ɗum ko so Allah lamɗo jaaɓi ma mban jetto keyeɗo mo ganduɗa no fulɓe mbiyata ni lañƴo fo tekkina banggue muɗum Daouda Moussa Dia attrama wonde curseur Assemblée nationale bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe wonko dooɓa wonko woodi wonko sooma ma en gartan so jeeɗo ñaawi e dow inde hawna Moussa Dia e Daouda Moussa Dia teddugal ngal waɗi eɗen mbawi wiide kanko woni meilleur caisse Assemblée nationale guila 1960 a fay ñallangal hannde eɗen jogini ɗum dalilaji no mbawɗen haaldude ummade Lamine Gueye ha yetti hannde o menoɓe wonde ardeɓe suudu sarɗiji ɓurɗo hen wonde teskade kala eɗen gandi ɗum noon Adama Diop calmina bandiraɓe keɗɗe Mamadou Fatel Ba haade men arde e yewtere men Anndu so anndi anndin bisimilla ko noon tigi Abou Samba Diop min beltanimama no feewi en beltanima kadi bandiraɓe ɓe ganduɗa en batti haqqille mum e nde ɗo yewtere kala saka e haalirde men RTS en calmini bandiraɓe en calmini jeerewali en calmini funnague e hirnague ɗum noon min mbi mba andi mba ha laaɓi jeeɗiɗi mba kadi ha to dande men wawi hettede Diop a jarama Adama Diop golle ma jooɗi peewi eɗen ɗaminino jeeyani hen koɓe woɗɓe hamme Amadou Ly mo DSS Mamadou Amadou Ly mo afrique midi point com eko nandi hen kono ko Adama Diop tan yetti ɗo e nde ɗo yewtere Anndu so anndi anndin ɗo RTS e joni o haade men nadde yewtere nde kanko ɗo wata yewtere nde eɗen gandi ndungu tooɓi beeli keewi diƴƴi jewnima e kolaɗe wiyama holto ndimango yata waalo jawdi moosi e jetti amalinaɓe ko toon ñalluɗen hanki o ñalɗi Alaji Samba Gouro e soddogal Mamadou Samba Gouro e joni o holmo beltirtanmi Mamadou Fatel Ba wondude Alaji Gaydo ɗo no siftinen 1958 guila nde ɗo haalirde ina woni toon to Saint-Louis du Sénégal nde weytano nde ko ɗon woni hono premier poste Mamadou Fatel Ba e omo ganduɗa ko Amadou Sarr holko mbiɗa